Bella de. On bira. Bella de mbimami. On bira bella. Sedi ko bella de. Jaw. Fat si. Non. Mi famani. On bira bella de. Allah. Ya. Jumbo. Fudani wi dama bella de. Mais sabi Allah. Hakki gondigo. Ina ma jali mi sellaaji. An joni refima o somi fami an ayida odor ayida dum do deodora ayida dum odor wona andemi do wona andemi odor ni sada wada bange ma sabi min bi kadi bir sikita dan a wada ka mise à jour e sudundu ara andi kam joni ka figira ara andi ara andi dum walla anda urdo ju jabo mi ara andi joni ka figira e sundu walla anda aran kam joni mi won titulaire sundu joni gili jobanami question aran hakari no mi ko mi won do ruwa an ka figira tan donc ko belami badam mi der sundu so lubi wadata ko de odora fus ni sur foni ni lubi ele gambal bay min jabata dum min dum soji mi dum do amo sa force dum ni gadi mi pissa ay sa fo mi pissa kay ko ay neddo wonta do suude non luba kay mi hodra hen non mimi non anda jam be sikki ananta wala noppi ma ni nanta mbi mami balla de hakkunde mi Allah sada puuf tag wana ka wana ngol gom puuf sa dum continue wide bella de dum yernete dum taw ko puuf mi wotana den way nono bongu wada fil toxini sa rene o jogol mo yernde dem ya min puufi do eni luubin puufra deodora sa yidi dum jewut su kodda do pour l'instant mi won do titulaire en ka figura way nganda dum anda taw ceerno modi halima menda ya wondo yobara los ha soma mi mairie mi baro yobane caution kalidi yobi caution joni mi woni mo sundu sa yida dum ali fisse non halde ma yonti mbabba karmubo so wonana ka mbabba on bira mbabba mbabba karmubo kay parce que ala teddungal a anda teddungal beden halde ma c'est ada wada augmenter ada ko jinmi ganda mawdo suudu mawdo wuro burdum wadde voleur sada fodo no podontoda ko jeyda ay odo galle ande seedi ko min burma do ala jafara min odo galle ni jippoto mi do ndi min jippoto mi do ndi be wala ni do suudu alla de seedi jomum ko to wonno e bra suudu wotur ko minen mahdi do yidi andu hoore ma gila garda joni am bida onon maaji sima ma nen hen du sur sima ma nen hen walla kaaje ma nen hen a hersata giyene ma halana haldo halana fodo no galleji ando babba am buri wonde babba wasani an isiraado poddo ne ma ne arana wonde isu so tawi no ka dimo ko biya mon don biye do resa min ko kayreje dimi do foti hersude fawde don koyngal ma fo kayraaji reeduma warma an tikita ko ka réviser Allah ne seedi ka réviser Allah ne seedi ka sa wi kam réviser jon mi nyusma arbi gol ko mi ref min war nan ma réviser seedi ka réviser te adan wade recherche non mi faman ma dum non adan di do be mbino ka terroriste Allah ne seedi ko min yabbe hen koyngalam la problème be ngari do jande hen jalda be mbi galle on wadi terroriste cerno modi nyande no halni bimi ala acci non baadi ko isum kalidu an ne wadi respect ana ala respect ala gacce biyedo resa ngara ada walde mum suudu wotor ada wonde mo ala ko podirte da so wona chef de sambo aran burbon bonde fo finirde mom hola ummodon Allah le sede her gacce ngalaye ma an marare so tawino a hersatno a arta e islam ma ada wonde mum ni ko kayraje dimi do kayraje fenande kayraje dimi do sedi ko kayraje fenande nde ware kala mo yidum ande ka réviser Allah ne sedi ka réviser witam réviser ka réviser What?
35 ba min cohlunoɗo sokoro mi yottata jam ba ko jam ko jam ko faate e gallo kawo mi yii ko tegatma e gallo ne muusi kadi guggoyam omon tinni no feewi o debbo moƴƴo kadi annen ka jambaro a jaɓi diggere a dawat a jippo to noon min noon ɓe jogino yurmede onon noon jahata to jonkoɓe gallo jogui kam komi ɓocconde kono min ɓe jogui yurmede hande noon komi garnoɓe pour yidde walludema balla honon ba mi walluma an ba an wala se an ba wan mara walirde an ke ɓuuri sohlude ballal min ko ballataka kali hoto yom min gallo mi ala ɗo fere mi resa en kawam kañum ñami tam kañum yernata kam mi ala ko mamiɗo haydara foko ndendinnomi ngaddu min komi walluma ɗum an ba wonko ndenninɗa an hol baba to keɓata ndenninɗa saka mbiya aɗa walla min fof demɗi woni hannoɓe on namirni e kañum ɓe ndendinani kam ɓe jeeyi ɓe neldema haalis o comme haydara mi waɗa en mbimi caggal ɗum an ɓuuɗam suurode haalis o yaa mi tottuma tan mballitorɗa ɗum kalis an totta kam haalis e baba to kalis o baba ɗum no foti 300 000 soko jeewo ɗumere la ilaha baba ɓeytuta 300 000 kono mbiram ndi jeewi ndi kañum gaddum tuttumani ɗum fof mballitorɗa korka ka e goggoyam baba min de tawi ko Allah betti kam haydara a jaara yo Allah yob moƴƴere vraiment tawi ko haalde gonga wonto ittuɗa kam par ce que no mbiruɗa ni a majjani mboɗo wuuro situation ji musɗi e galle te ɗo to kalɗen men ma hay mbuɗumi ala itta somme poɗɗuni totta kam ɗum dokka kam ɗum vraiment baba wonto pawnomami kono ndekete a wonani ɗo ndekete a wona vorie o geste mo mbaɗɗa noon mi yejjitta ɗum e gurdama yo Allah lomtin te t'inquiète pas hay gottinata eyi sino sagam noon eyi yo haɗa hakkude men hay goto oto kawam tin walla goggam hay goto tin e gal ɗum kay baba oto yo hakkille ma de a waɗata kam teddungal ha para ñagoɗa kam mboɗo wasma rokkude goggo ma tinata kawam tinata hay goto tinata so Allah halamɗo ka kawɗe pi ka moƴƴo non vraiment mi weltima to goggo jeenam ayi jeenam kanko aɗa ɗo walata koye téléphone guila suba ko wonɗani o ronki yofin kono o tinata hay kanko o tinata e to sehil mo cubbal cubbal o sehil mokkiɗa ɗo baba an yo taw hakkude ma e cubbal o ni laaɓi an ñande fof ka namdiɗo cubbal o hay jeenam wi kam ko namdotoɗama cubbal o ni heewi baba maranoma ara cubbal o khalil ko tur non tan baba aduna hawni te kadi aɗa wawi sikkude neɗɗo ko ɓoccode tawa Allah ne andi ko woni hakkille makko wonani e hakkille ma ndeke baba wona ɓoccode de jeenam Assalamualaikum. Nene. Waalaikumsalam. Bismillah. Mada? Fini. Asli. Bye. Ay tamper. Subhanallah. Anu hul kor kadi kita farana dambi. Ay wallahi. Ina nida. Jar siliga. Alhamdulillah. Jam tam. Undo de ngadano ma kalisa. Cien mo namdi no baba mo. Kusho wondo ay. Modi. Lebbi dum ko hedara. Dum ko hedara nene. Kum cien mo ni opirte. Ba ma kay ko wondo ko wona haydara. Yimɓe fota noon nenne an no jirtaɗum ni walla min no jiira min wona konko wona noon no yiirata a famat tan ɗum ko haydara Modi fosi mamami. Ɗum ɗo ko nafaram. ɗum haydara ala hen nango tan so ari tottama a faami kam babam kañum wino ko balle nayyi wonata ɗo en Allah waɗi o juno wonata ɗo en ko ɓuuri balle nayyi
wona haydara mais ɗum ɗon wonana haydara jan ceeru modi kañum hay goto faama wawa famde gueɗe mum kono ɗum ɗo ala ko nafaram fama tam ceeru modi mum abul kam andude ma rende jikku makko aɗa anndi no wayi yimɓe fof ne ngadi no wayi a faami ɗum ɗo woto nangir ɗum haydara kadi fof jikku mum ɗum jimi wiɗam ko heddi hono ɗum ɗo ndamin fof e junngo ma suwar koor ko heewani noon har allah seeɗi mo har min ɗum sa nanngani hoppete de annene gaccuɗomo fof jeenen ala jeenam annene ɗum ko an jeeyi ɗum ɗo ko an jeeyi minde jeene min nano mbaɗanmami ɗum ɗo ko haydara ɗum ɗo ɓuuri hakkude men nenne annen ɗum ɗo ɓuuri hakkude men dimi ko nannga ɗum a faami yalla yo moƴƴere amin allah juutno ha juuta allah hokki en tawenima wuuri amin tawenen ɓeyden ustayi min de mi dañi gacce kam ɗum ɗo mbiyan fof ko dañata hen gacce woto dañi hen gacce aɗan ka neɗɗo joom kerse anta gonɗa ɗo hande aɗa ñandinimata ka jalto wallahi galle biloya en de jinmi yaade ɗo seeɗa mi wayri yiidemo ɗum tagi ɗum ne moƴi poɗima mi salminoyemo e mboɗo mi yahmin heeɓe jeeba jaramde allah jarama no fewi yalla yo moƴƴere min oɗo ceerno moodi nde mi dañi gacce sax dartan ɗum ɗo ɗum ko nafatamo timmani hay dépasse ñalawma goto neɗɗo mo ganduɗa kam mi dañi gacce